don mi wato ka su prefecture o ti fi tete de bunna si tete tan de goddo No. po da ko district je tati ko je di di din hebi dia je go hebali min tori alla alla de onna to na dia je go kadi heb alaikum salam idon e jam jam tu ani ne won be embe darde ko no woni hombe mi woni alla cerno makka jallo ber ko mi dal por laka nam hande dem por laka alhamdulillah rabbil alamin kuran ko dabbun ko ko ma ko don ko mawbe mon duino jaabi ke hande yewte me wel wel oji ko wondu don wello wello no duudi go go e nafa kuran o fon andi go go hande hande so na pensi defi se barka e mara frigider be def defi baldi baldi dati be joddina andi yangi wi tadi kebe dimmun dum no wodi ko suka be wa gollude hebe gollude kuran on o suuduri suudugol bafe e ko nande mo tammun dum sitabe jangi fi fi wadugol kuran tuddi fo ko nante du kuran tabe jangi dum yahay nokku go ko do be jotto be jokka de golle dum ko sodi da fay do bonde mo joni de ngande su prefetti wona no wirdo no mamun di fo ko ono woni di dabo no gasa tam ma tata bo donc haray ko hondu ma donc wiongi di su prefetti ka de bali di su prefetti he bali on fuddo rek an oto don mi oto ka su prefecture o ti fitte tan de bunna ci tete tan de goddo non po da ko district jetati ko je didi din hebi di ajego he bali min tori alla alla de onna to na di ajego kadi heba dum buri buri faala burdo ma on do hande ide ngandi ko tari kaji por da ko nantu dum inde ko leedi adna yan ko je parce que yimbe kumalu be wi ko leedi do ko komindo joni ko hondu wadi ko 2023 do wawto hebre kuranji de ngandi le cadre be buy feji do je mi holli atti be arde be nar be kadi faalaka be kadi be etino pallan mu yalla to fawdo do hein alla mu yare ko docteur jelka to ta sabu o mi o dari bay mu wondi do lamugo lamgo no yidi be no holimo ko do on sabu be 2023 do jonde andi futa do nini e surtout di do do ko resource ambe on gollude moja moja ko kodo e se hare ko non woniri pore daka do kadi non woniri min do do bari mi se buy dele gon sen ngodo minen mi ko data le ko do ko 55 kari porto ya hali hare he bal independence chuudi wota do din ontuma o government darne ko labutane e lekkol di do wota no fodo ontuma jono eswe hare resorti sambe mombe no wallitade kanyum hodo ngom bayde ngandi e mo jano mo jano be wallitade mo jano mo jano dabor min jano men por da ka do sous préfecture goto mara lekko jiko be bande men mariko sous préfecture hay goto mara labtade jiko por da ka mariko e do fu gouvernement no yobde sedabe luttuɓeɓen ko jaba on yoɓude ɗum no sinnima jaba on ko yaaɓi e jooɗiɓe d'accord en woni no ene andi rowani kadi e gouvernement o jettino peefi yoɓugol jannoɓe e ɗum waɗi sabu aɓe hunnaali andi waɗi crise école ji ɗi moƴa aray ɗum hewti ko monga hikka yo rowani ɗum hewtuno hono minen ɗo min addintinno law min tumbodiri ɓen inni jooni mi anda nde gorban wata yoɓude parce que e fodu nde heɓata affaire mo anda mi inni ko mawɓe pay ko wowno yoɓude karmata ko ɓen ko yoɓe continue yoɓugol ɓe hañande gorma on addi ko heɓata ɓe ko kono min jokkidi ha fewno ɗo hikka kadi konoon min ƴetti kala kara wokkola ko ƴetta ɗo ɗo hikka kadi yo janno ko hakkude makko jama on woni fewno ɗo ko jama on woni mo yoɓude hañande gorma on waɗi goɗɗum joni arten ko cella ko sante aray ko honno ɗon kadi woniri e subrefetti popo dara pore daka ɗo ko por pore daka jo aha ɗo komi inni manane hay goto mara labtaji ko mari ko hande ɗo disti ɗin fop o mara poste sante ala goto Dar es Salaam no mari ɗiɗi wonɗi gollude ɗum ko Dar es Salaam centre e Dara Pete o mo bantanko maren on kadi laddi kono fuɗɗaki golle taw ɓuriya no mar ɗiɗi wonɗi gollude ɓuriya centre e duɓɓel koli soko no mar ɗiɗi wonɗi gollude ɗin ɗiɗi ko koli soko
e yalla mo sankalla no mari goto dogol jeedu mari goto dun kadu mari goto por daka du mari sando santew jondi non fo hare no mari personnel no mari wonbe di fo no mari personnel hakkude be gouvernement woni yobude e be jama woni yobude be fop do mari personnel de andi de pina onaji jane de fe do jama on ala jabude nabude bibbe mum be ko laptani ma marques ari be salade hare est ce commun non no wallitade docteur ben fidou mana men hawra len satende taw si market en heuti hebi satende e noddi commun on men ki pay ki san do manora yetta no ma lawol inde hodo go e sattino nyande go baami hum pidike pay ko ko ka julli de marka min na kala alo jul def jul go jul futo arde pay ko bakku barde pay ko te marko be do e marki be do e way diri mi haa dalde na satte to mene ta ko joni do en hatte do ko mi martungu mi lando e den andi hande e resort sam ben puy no yaltude wobbe su rusi be yeebe hebali be prefera wonu gol ton be wena be artata ko ma passe hunde hebaki be hersa artugol donc hare onon ko hondu mar donc wajo don ben mais mari ko bolla ben mo besse du yalte ka mo ben ko tan ko yade dabbere wala de andi ka wal du yade yette me ara o yade dabbere na dum be nata sa ye dabbere a hebi artata ka ma sa bal ka dedde arta hein si te awuja afena eta hore abonna hure ka ba ko ta arta si ta ga jaw dalu arta taw ta bu se ma dabbe nafa be don nafidiro don ina okkol goto jawtu nafgol musiddo modu ni ana fatu ne yana enele inna yowata yottina dengal nokkel kaali ma fatu deda ya haja sagabru so papide anafi ka anafali tu don ko bandu mando anafirde sa barno fere ko burdo wala en uri dum bayde reddi ko do ko min no wono sankarla e kolla mo be itu plus de 300 millions dum ka be resort sa men kabbe bibbe ya be jo be hawti dibudi fi courant haba to ko do wada nafi be mari be bara ben no be nafi ben no wadal be hebata courant on ko fi fo be dan donc otisi hebi yo artu so bali yo artu kadi no do na fere be musdal mako hare nafi jawdi kadi arda jawdi to ko mi anda ko dum mar don ko yewto hare mi wawali on landitade ko mar har awala landitade har mi wawali on har don fala yewtude no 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 ko kala ko falna wolde ko ko holli ko be ta dum ko duim de welti itori ke Allah na la buttugo yeso na be buttugo yeso ba fu si butta gasata usno butti si goddo en wadai goddum hare equipe compitalo jarnio meselo mero barka mo non kadon jarama